wuro ceernaɓe ko wiyete ko tan mo yettani sababu yettata Allah vraiment mi yetti sababu o ne feewi so jii ɗum ɗo fof saabi ko rendude ene wuro ceerno kadi mi jarni dendagal ɓesgu wuro ceernaɓe fof ene potirno kadi en jarni ceerno en jarni jonguro vraiment so jii ɗum ɗo tan ko yaadude neɗɗo e yidde neɗɗo o tan waɗata ɗum ɗo ewa min mbiya on noon ɗum ɗo fof ene weeli ɗum ɗo fof kadi ene moƴƴi kono ko ɓuuri moƴƴude ko yiɗa ko ƴewete ko ñande 23 ñande oɗo ñalawma hannde so arti woni 23 dimanche on ñande eɗen ñaagui dendagal wuuro ceernaɓe kala to mbawi wonde eɗen mbawi wotirde sono jiiɗi commune beele change sono jiiɗi jaam heeɓe sono jiiɗi kadi yimɓe golla ko jiiɗi gollude ko sono jiiɗi heɓoɓe kayitaji keeɓa kayitaji sono jiiɗi jeunesse yiya koye mumen sono jiiɗi kadi rewɓe daro golla ɓuuri ko comon to ɓuuri janande ko isaga ba seɗen jiiɗi wuuro men ɓamto seɗen jiiɗi gueɗɗe mbaylo kartal puliyal nani isaga ba nani l'homme de la situation kanko ittata ene ɗeɗon tampere ɗum ɓenni noon oɗo jarna dendagal sukaɓe ɗaratnaɓe wiɓe ko caggal Allah ko caggalam goni vraiment mi jarni dendagal sukaɓe fof mo limti noon juuma kadi so ɗum ɓenni mi jarni dendagal babiraɓe wiɓe ko caggal Allah ko caggalam goni kadi caggal ɗum mi jarni dendagal rewɓe kadi wiɓe ko caggal Allah ko caggalam goni ɓe vraiment eɗen ñaaga tan kam ko kala wawi haalede e welde kala ko wawi gollede e welde ñande 23 woni golle ɗe ewa bawɗo fof ñande woote yo ƴetti kuliyal ngal waɗe enveloppe kettiɗe weddoye poubelle wotane en gañeɗen kilométre 100%.